sonnani daade ne ero ene gardamon les ene wiya on assalatu khairu minan nawmi ngumme juule so ngoriji joggi daneri foltima ɓaleri nden debbo pullo ummoto yabana kaate ngam huɓɓude jenal wulnande yimɓeɓe bongal subaka galle kala wattidoro jambal ɗon yawuru mbale jaam to nayeɓe men pini ene jooɗe dankele walla dindeje ene kucciti funnangue ene pooɗa jaabe ngam imsidade ɗo gueno sa laari bangue tawa balduɗe mawɗe ne kuɓɓa sukaɓe ne taari ene janga deftere jomiraɗo qur'anil karim halla o baniraɗo debbo mo yaɓanani ɗe katane hocci pittirɗi mum ene fitta galle hade yimɓe pinde tawa galle laaɓi ceer ko nden tan kewɗen wiide jambal ɗon yawuru mbale jaam rendo ɓiɓɓe fulɓe barkinɓe rimberaneɓe taweteɓe ɓoggi karalle joomen darde joomen fayidagal mi duusa on mi duusira on sori Kanja Kuyate wela dande mo ganduɗa hande kala nalanke koɗowo to banggue leɓol koora kala nalanke jimowo yoga e baruji yaltini koye makko ɓe mbi welede jomiraɗo e makko en calmini o debbo pullo tambiɗo ɓirdugal yaɓani baldi ene sifane safa ko ɓiraɗam kono kadi en calmini o gorko pullo paltuɗo laana mum walla ni jolɗo e saret mum yaɓani guese hakkude jeeri e waalo o uddiɗo yeyirde mum walla paaɗo e golle mum walla gartuɗo e golle mum goto hen kala ɗo woni min mbi kisal ɓuural nden ka e yajede min ɗalduma sori Kanja Kuyate weladande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde hebla sukaɓe Afrique mbar on pini son pini tan jaam fini jangam walidi Moussa Molo kabuñandulutari minne turwakela manniya kemantulate amusumantula musiamueke sori Kanja Kuyate so tawi tan woni ɓoggi karlaɗi kaƴaɗi ɗi hinde koora ene hoɗa mboɗo miijo weeyo Afrique oɗo saaha mo gonɗen ɗo duule ɓesɗe ɓattiti leydi e kala saaha ne jaltina diƴƴe weeyo ngone barkini ndiwri ndine diwa ñaare pure ɗe ene mbeya dow kononne kadi hande ɗo darɗa kala ko diƴƴe come e paaɓi ɗine ŋooka ɗine cirka fof kadi jeeya koye rendo gawri yeehi ha fuɗɗima ɓendude colli nana ɓesna ngam ñamminde ɓiɓɓe mumen leɗɗe kala piindi bilti ɓooyata jaabe murtode kala dañe ɗum noon ɓiɓɓe fulɓe beltoɗe so korama dilli siftinami ngo maayo ɓe maaje mayel Gambi mayel Fallemma Joliba ba Fulaɓe ha fayanma maayo ngo Sénégal kono kadi mi yejjitta mayel Ranwa ha to Wending ko ndi tigi woni hande ngo ƴeri hango wanjima e balduɗi maggo ngo ƴeri hango wanjima e beeli maggo
ngo ƴeri hango wanjima e calli maggo rento bandam sori kanja kuyate so maayo heewi holko wiyete rento bandam so calli keewi rento bandam so beeli keewi rento bandam so ladde fuufi ha huɗo dañama bandam tinnore en ladde nde woto sumde woto bonnude woto feƴƴu leɗɗe ɗe woto feccu ladde nde accu beele kadi poñƴi e ndiwri e weeyo moƴƴo malango ene arta gontene keccol enen kala dañen jam dañen cellal heewa e balli meɗen holmo miccoto hanki galle bamum noɓe pinirta kacitari ɓatine moni kala ne jooɗone haccito sen pini ɓe mbaɗɗo bamɗi walla mbaɗɗo pucci walla jara koyɗe o saaha so yonti ko saaha mumi holko wonno mumi musidɓe tedduɓe holko wonno ñire musidɓe tedduɓe holko wonno ŋaalde dene musidɓe tedduɓe holko wonno koora musidɓe tedduɓe holko wiyanno hoy ara hoy musidɓe tedduɓe mbete en jejjitata ko ɗo tan woni nafoore e faaro to banggue ndema e awa e gaynaka woto jejjiten fitram golle men beele jaren yeeso kala jeeyaɗo e hinde seɓɓe fulɓe on beltinirama ɗo henna ko onon jeeyinde ɗo henna tufde beltoroɗon no fewi no fewi no fewi no fewi ha wona seeɗa nde tawno kon jamreɓe kon suusɓe kon wañoɓe kala ɗo wolde ɓurno wuldude ɓurno sattude ko ɗon natirton on duusi leñol on duusi jambaragal hande so tawi woni worɓe maahi lelima e cuuɗi mumen ene moma deedi mumen ne belti ene poti miijade jambareɓe wonnoɓe hanki e ngal ɗo dinguiral ene coppodire ene piidire ha leydi daña ɗum noon leluya Allah e ɓen yaaɓe woto jejjiten abatan mawɓe men wonnoɓe ɗo hanki kaɓa ha dañani men guese ɗo ndemɗen woto jejjiten mawɓe men wonnoɓe ɗo hen hanki kaɓa ha dañen leydi ɗo gaynuɗen woto jejjiten mawɓe men wonnoɓe ɗo hanki kaɓa ha dañen maayo ɗo gawɗen woto jejjiten mawɓe waɗannoɓe men hanki mecce innira ɗum kinde ɗen kinde goni ñeñago woto jejjiten ɗum woto mbaren koye men woto lepten koye men woto ifñen koye men woto kaɓodiren e koye men duttoɗen e mecce men duttoɗen e golle men goto men kala hormo goɗɗo ndenen ndimagu men mbasen fiirude koye men konngudi e laarki e ŋoɓali e biñaali taw ala ko nafaten so wona sarde rendo men seɓɓindulmaji demɓe kala mi rokkimon ɗo hen debbo hen e gorko hen sukay mawɗo nde tawno fayidagal mon famɗani alhamdulillah darde mon famɗani kon laaɓɓe labtuɓe dariɓe e nder rendo tene kadi yontaɓe soynaɓe ferɓe laabi pine ɓamtare kalɗo ceɗɗo woni salminama ɗo hen jaloni jagui tesdi ɓe ganani sangari woliɗu ñamale sawlu cawnani samminani sammanari jafara ka duniya wolu fanaka duniyala ɓiɓɓe fulɓe rimɓiraneɓe en ji kala leñol yimata ko pullo yiɗa gacce jallo en ni jakkite nde tawno ɗen gandi pullo reeni ɗum ko ndimago dimo yiɗa gacce nde tawno jiɗɗo gacce fenat wujjat wasa liggade jooɗo ñammine yarne fawoye dow yimɓe saaha kala wiya albarka ala koye
neɗɗo gollat on woni mo yiɗa gacce yiɗa fende yiɗa wujjude kono so tawi a wi a yiɗa gacce ka penowo ka gujjo laatatake ɓiɓe fulɓe joni wasiya buuɗalirmede inchallah wata goɗɗe